Weltaare, ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique, takusana yoni to sere kunda ba fata ko on waktu yoni haton to fallema kam e gidima kha ene jia e gardindi kabruuji mena to leydi Senegal gimari sanya nangana de do henna balde accitama subaka hande o to leydi Mauritanie yogay mejaji hanki kollitino a ton to diwana traza won lani len di wawata ko sela yani ton lamungu holliti a dum wodani to leydi Mali chef d'état major general armée leydi ndi hanki yaltini kaytul mum gam artude ko fata bangé natal jirloto ngale boggi karalle gam wiyede won leptabe to hakkunde leydi to leydi Gambie ma en Keɗto musidde men kodde nene Abuba Njillu horejo leydi ndi ton to kanilay addi hala mawkano fewi to dine Conakry CNRD be ngarti ko fate bangé ittu gola ken wona capanɗe nayo e ɗiɗo général gam nawdi ɗum en foftorde mumena kabruuji men ɗemngal pulaar manawina ton to Côte d'Ivoire kame Ghana hato Niger kame Kenya afema ton to Algérie Égypte Norvège afema ton to Liba kam ene wondi e Taiwan musibe teddebe wato godde joni ja nyodena Maître Adama Baldé ko ngendi yanke ko witti yanke safri yanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko ngendi yanke jiddo kawral e dental pulagu Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle badade rekoni jogido serantagal muhatimi Maître Adama Baldé ne jogile de pewnade bawde neldede kala lidi e kala kontinamu ne downi Maître Adama Baldé ene jogile de bayre bayre to bangi jeegu bayre to bangi yidde yidede worbe bayre to bangi yidede rewbe e bayre to bangi golle kala Maître Adama Baldé ene yawrani be don ko be hebde kaytaaji e bnb arzigaji mena uddi Maître Adama Baldé ene yawrani ben kadi satoraɓe Dewle to bangi rewɓe to bangi worɓe kala omo yawrani ɓe rewɓe wonduɓe e gorko seedani walla gorko ladde Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji e liggeyaji bondi omo yawi firti ɗum ha soro ladde Maître Adama Baldé ene wiya kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno kala ko neɗɗo ne waɗa yo ƴeew so tawi ne moƴƴinata so tawi kadi moƴƴani ƴeewna ɗum feere Maître Adama Baldé ne wiya dendangal pulagu yo yimɓe dutto e ganni mumen yo dutto e fina tawa mumen Maître Adama Baldé ene wiya so fulɓe jawama hannde so fulɓe piyama hannde so fulɓe toñama hannde ko woppude gandi mumen e fina tawa mumen mo joguino hanki Maître Adama Baldé caggande waɗi tour di monde o waɗi tour di Sénégal oɗo saaha jinomo tawe nder Mbacke Mbacke waɗɗani dow Touba omo tawe nder leegal biyetegal Mbacke Dembo waɗɗani daral Bali Maître Adama Baldé numéro ji bureauji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko numéro ji galle makko e numéro ji makko whatsapp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 Maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo wune Maître Adama Baldé ko joguiɗo seedantagal mum baɗaɗo rekoni e nder windere kala Maître Adama Baldé mbadden dando faade makko Keɗto de kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musibe teddube naasaande sappo e nayi yarkomaa hitaande ujunnaaje ɗiɗi e nogaasego yonti kabaruuji men ɗemngal pulaar
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Sar to kaɓirɗe to karallagal Weltaare TV YouTube ko musidɗo men a Saydou Abouba ngareten koye communiqué heblo sukaaɓe Afrique a Cetal ngal leydi Côte d'Ivoire aɓe ngeeri aɓe eeri kala ɓiɗɗo pullo Afrique naajo taweteeɗo e nder leydi Côte d'Ivoire haa teenti to Abidjan nde waawata nootaade jonnde maɓɓe fayidin nde ɓe njiɗi waɗde ñannde sappo e jeeɗiɗi ɗo heen lewru octobre woni dimanche parɗo heenno ale ɗo so joomiraɗo hoddiri a sanga 16h on battu heblo sukaaɓe Afrique sanga 16h toon to Côte d'Ivoire to Abidjan legal ajem 220 logement taw ko galle Djibi Soumaré kala jiɗɗo jokkondirde heen heɓen ko laaɓi noon mbatta ko 07 07 27 32 10 jokkondirta koye Djibi Soumaré walla mbaɗa 07 09 76 69 85 jokkondirta koye Djibi Ndiaye américain siftinde on batu fedde heblo sukaaɓe Afrique Cetal ngal sengo leydi Côte d'Ivoire ene eri arande ɓiɓɓe fulɓe Afrique naaɓe taweteɓe toon to leydi Côte d'Ivoire nde mbawata a tawtorede kabaruuji men ɗemngal pulaar ngarteten koye hoorejo leydi Sénégal Macky Sall taweteɗo toon to Dubaï ɗum ko caggal hankkinde o suuti konnguɗi makko o arti o holliti hay so tawi woni teskama oɗo henna ñaw coronavirus gila tan hitande 2020 ha yetti oɗo saaha mo gonɗen haɗani Sénégal ha hannde ene jokki gueɗe mum kala ko fate banggue ɓamtare kame développement mum kala o holliti kala hen ko jofiɗa ene yatiri yesso no fewi ɗin konnguno o suuti ɗum ko toon to Dubaï taw kadi ganduɗa koto pavillon Sénégal naaɓe wonande expo mo Sénégal naaɓe mbanno toon to Dubaï to Sénégal jagorɗo Cellal ɓalli mo leydi Sénégal arti ko fate banggue oɗo henna rafi coronavirus mo ganduɗa o holliti 1,453 woni ƴewdaɓe yimɓe joyo tawani jogui oɗon ñawɓe joyo kala ko raɓaɓe andaka raɓɓe ɗumen ɗum noon jeeyi sababu ɗo saaha mo gonɗen raɓo raɓeteɓe taw andaka raɓɓe ɗumen ko ɗum woni ko teska yimɓe jeenayo keeɓi Cellal mumen yimɓe joyo ne tampi kene foto wonde 24 neɗɗo ne keeɓa safara mum o saaha mo gonɗena ha joni to Sénégal keddoɗen ɓoyata uddidgol école aji ɗo tane balɗe daɓɓe ne fewi kono noon jinnaɓe hewɓe puɗɗima waytade e wullitade gam oɗo saaha teskede haliss ala tene caɗele ɗe ne kewi ha tenti so tawi a joguima sukaɓe yonɓe ne fewi kamɓe kala koɓe janggoyoɓe école guila e comci mabɓe ha e paɗe mabɓe ha e sakuji mabɓe bikuji kayeji kereŋaji won hen kadi ha e binditagol men ko fate banggue cuuɗi privé gueɗɗe kala ɓe kolliti ene muusi no fewi ha tenti noon ɓen finoɓe toon to diwan mo Kolda biyeteɗo Samba Ba ganduɗa holliti ne jogui sukaɓe nayo kono hikka kala ko calcule kamɓe kala ma daaro e mabɓe 2020 ɗum noon wasikkani so tawi won hen mabɓe ma ja a cuuɗi janguirɗe o saaha mo gonɗen ɓe kolliti gueɗe ɗe kala ene ɗeɓi a ɓittindeɓe no fewi ha joni koye Sénégal keddoɗen garteten koye seppo société civile e wiide wonandene wonde yogay landaji dawrugol kam e France dégage gam hollideɓe ñalawma janggo aljuma sanga 15h maɓe mbaɗa moɓodiral mabɓe gam wadde seppo mabɓe hollirde wonande ñawore e nder leydi Sénégal ne manki rewde lawol ɓe jinno kadi ko wadde hen erango oɗo hen biyeteɗo Guimari Sagna nde wawata accitede ko wona ɗum konon on Guimari Sagna accitama subaka hande o ɗum ko caggal nde jagorɗo ñaguino wonande yo sokke duuɓi ɗiɗi taw kadi mo fawe amande sabtude no fewi ñalawma hande onoon ñawore makko yani subakande lebbi ɗiɗi kaso kono lebbi tati kono noon ɗi lebbi tati kala ko bowal o waɗata ɗum jeeyi sababu accite demo oɗo henna subaka hande to banggue dawrugola eɗen tini tan kala saaha to banggue dawrugol e leydi Sénégal pelɓodire ɗe kame fitinaji ne kewi no fewi ha ganduɗa ɗeɗo henna balɗe guila tan altina fitinaji mawɗi mbaɗino toon to Jiguen Sor ɗum noon ko caggal jillo Ousmane Sonko gardiɗo pastef hakkude mum e yaddiɓe Duduka ha ganduɗa waɗi pelɓodiral musgal no fewi ha waɗi hen gañiɓe ɓen ɗiɗo noon jeeyiɓe oɗon sababu hakkude Ousmane Sonko kame Duduka ɓe pottitino ñalawma hanki o to bawal laaɗi diwaje ngal Jiguen Sor taw kadi koto salle d'honneur taw e parti to Dakar kamɓe ɗiɗo kala e nder salle goto
hay goto non haldani e goddo ni salminde goto kala heedi ko bangi mum tummini woni bangi mum jodi deji kono kambe kabani kono be kaldani fitti tan ko be jindira nyade kala kono be memodirta onon heddibe be wonbe dingral be dentre kareli kame rufde jije meje modona mouvement podor vamala hande kam woni ko woni e ciocorgal yoga e jayndeli leydi Senegal ngam hollude mouvement podor vamala de saha mo gonden wonti mouvement vision podor émergent dum ko ciaggal jokkondiral mabbe e mawdo leydi Senegal woni odo hen gardido biteedo Lamine Bahto Kaulaka ha hande ne jokki hebanade ko faate bangue maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam dum non en teska kande patti ben kay burbe jogade dole taw koy almubeni ke wadde golle mantinde ne fewi odo hen nan ko dawri yanke o jiya koy landa APR ka hore joleedi Senegal Mohamed Anjay Rahma addi ton ken fotta wonde temedere e ko fawi taw ko ton maro ko wona dum ko kadi addi ton ken wona temedde nay nagge dum kala ko wallide hobbe kam e sernabe wombe ton biya mbaw yubbinde ke ene wiye gam tio ene wiye gam woni maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam gede moddi non ne weltan nyembude enen ne biyatan gure men kala bawde sodde nay sappo ha temedere yo sot mbele kam o wawbe ne sosobe kewani jakkude tew kala ene mbatta jakkude tew no fewi ha joni to Senegal kedoden gartetena koy mayde cheikh nyas mo ganduda immigré gonno to France kono kadi nangano de leydi Senegal ha dumba wasiton fittande mum ciaggal non de jinna mum nangi koreji mum nangi hujji yanke kambe kala be kolliti ya taw fiyaka ton pile musde no fi ko wana dum ko non autopsy badanodo gadido be jaban dum ciaggal autopsy dimmo tawtorama hujji yanke mako kam yoga e be na yurni tobe ne wonde police scientifique kala kono tawa wonande wo jogino ko trace ko faati bangue coronavirus kam e jabet dum je sabab yaltude mo aduna wana omo fiya wana omo lepta e cuudi nibidi banduma ko non tottitama koreji mako bele mbawa wirde mo police mo ciesa ciaggal nde be loyndi be teebima ton to diwan mbour e wuro wiyetengo karinya makke suka gorko jarawe duɓi capanɗe tati be tawri e mum kene foto wonde kiloji joyi gram taw gaɗa ko huuɗo bon koko ɗo samo tawe e garde à vie ciaggal loskoji ma jokke hena sen jalti Senegal paɗen ko ton to leydi Mauritanie Ñalawma hande o fuɗɗima campagne taw ko vaccine de ɓiɓɓe Mauritaniaɓe kene wona balɗe jeegoma yidde jagoɗo ko vaccine de kene foto wonde feccere million ɗum jeyi sababu kikiɗe hanke o waddi batu hakkude makko jagorɗo Cellal ɓalli kam e jagorɗo gueɗe nder leydi kam e jacingol laamu gam ɓe badde junggo e fana wallodirde ha yimɓeɓe mbawa fesade gam haɓade oɗo henna brosmo coronavirus jeyi sababu hanki kanko jagoɗo warti e hollirde yimɓeɓe hanki ɗo mboroso yarata e nder leydi Mauritanie ujunere temedde jeetato e nogas e nayo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo henna mboroso ko capanɗe nayo e nayo capannayo e nayo keeɓi Cellal men sappo e nayo neɗɗo ene tampi ma ballite e fofando horejo leydi Togo woni foriya simɓe jillu mum ton to nerchet ɗum ko hanki jillu balɗe ɗiɗi o bismama toon taw kadi jaɓɓima ko horejo leydi Mauritanie woni Mohammed Cheikh Al Ghazouani ne wonde horejo jagorɗe muɗum kam yoga e jagorɗe leydi Mauritanie kanko noon horejo leydi Togo wari omarde jagorɗo ndema firti komaɓe kal ko faate bangue ndema hakkude leyɗe le omarde jagorɗo ko faate bangue awa faggudu maje kaɗɗe leydi Togo firti komaɓe kalde ko faate bangue awa wardi e jagorɗo kalfinaɗo ko faate bangue énergie ko faate bangue mine firti komaɓe kal ɗiɗon dominaji tati kala hakkude mabɓe jillungu noon ko hanki e Ñalawma hande o kala ton to nerchoto lamrgo leydi Mauritanie jagorɗo boowe beddaji kame kotki e rima o holliti oɗo saha maɓe gummono ko faati bangue egginde ɓen hoɗɓe e jeeyi laamu ɓe ganduɗa galleji men jogori ko heelede ɗo tan e mbalkon ndaɓɓon seeɗa ha tenti noon eɓen hoɗɓe yoga e nokkuji tavrah zeyne kono ne gaɗa ton to kasra egginngol maɓɓe noon watta caɗele ma laamu ngu toppi ɗum no fewi caggal kanko jagoɗo o holliri ɓe jokkodiri e jagoɗo kalfinaɗe ko faati bangue jangde soɓe geggi beele sukaɓeɓe
mbawa dañinede palsuji jangde ko ɓuri yawde kono ne kadi ko faati bangue cetal biyetegal tasura kam e cote goɗɗe kala gam egguindeɓe ɗiɗon a nokkuji ha joni to mali kedorɗen to ha joni toon to muritani kedorɗen jafoɗon walimo guidimaha woni tayiba wuldi mohammeda yilloyima wuuro witego samba gandi ne tawe e nder gaabo to noon o rendini toon almameɓe kam ene wondi e worɓe e rewɓe kam e sukaɓe kala nden jonde noon ko jonde findinde yimɓeɓe e jertindeɓe oɗo saaha mo gonɗen ndungu ngu ari kuɗol ɗi dañama kono kadi oɗo saaha ndungu ngu silti kuɗol ɗi nana joora nde yimɓe mbawata rende ɗiɗon kuɗoli ko faate banggue cumuji kam e bomare kala ɗum noon ko waddeɓe toon boli boli jeyngue so tawi ɗo sumi so tawi tan jeyngue ari hay ngol ɗo bolola a ronka ɓennude kono kadi o foti o holliti ɓoyata ma laamu ngu ummono wadde boowe booye walla min boli boli e nder a ladde nde gam haɓade kala ke ene wiye cumuji e nder laddeji leydi a muritani to muritani kedana joni ko fate bangue financement kene foto wonde temedde nayyi e nogase goo taw ko projet taweteɗo e nder gorgola ɗum noon ko agent dépôt de développement mo kay heydi kam yaltini kene foto wonde temedere e joyi million copreji uguiye kiɗeɗe wallidde coopérative uji jondi no fewi gam ɗum noon ko ñamade kala kadi tottaɗo hen yo andu kam on coopérative koko yoɓata so tawi a daɗo yonti porte parole kam woni jagorɗo ñeñale pinala laamu leydi muritani woni mohammeda wuldu dayi o holliti wonande yoga e jayideli kollitino hanki wiyede laana ndiwawa tokosa kam woni yanka toon to trasa nokku biyeteɗo edr nokku biyeteɗo ed nokku biyeteɗo ddr tawne waɗɗani lawola rose kam e nakshata gam wiyede guillane la yani koye ceene leelani arme leydi ndi ari toon ne arde ambulance goto kono noon ɗumɓe kolliti ɗum wodani ko fenande laamu ngu fenni ɗuma jagorɗo ñeñala pinala o arti ko faate bangue hanki batu mabɓe batu jagorɗe o holliti kanko wuldu dayi kala temedernde limɗa capanɗe jeetati e joyya luguima taw ko luguimaji giwata ko caggal a leydi muritani toon to mali paɗena to leydi mali ñalawma hanki o to leydi mali ñalawma hanki o hujjiyankoɓe wonande soumayila wonande soumayilo boubey mayga soumayilo boubel mayga wonande hojji kintoɓe mo hanki mbaɗi kuccam mumen hakkude mumen e presse ɗum noon ɓe mbaɗi ɗum koto maison de la presse woni abdourahmani mamata toure ne wonde biteɗo abouba ali key ali mayga ɓe kolliti caɗele mawɗe no fewi ɗe tawete neɗɗo mabɓe biteɗo soumayila boubey mayga ne woni caɗele mawɗe no fewi rafi mum nana tan ɓeydo yatirde yesso ɗum noon ɓe jurtima dossier ji ɗi kala ɓe urima cour d'appel oɗo saaha nde wawata yurnitade ɗeɗon a gueɗe gueɗe soumayila boubey mayga ɗeɗo balɗe kala oɗo jiiya notal ene yahay ɓoggui kala leggila e whatsapp ha facebook oɗo jiiya hen koyngal militaire ne ɓorni teni mum ene darinɗeɓi ɗiɗɗude oɗon ko wona ɗum ko oɗo jiiya woɗɓe ne leeli kene fotto wonde no gasse ɗiɗo leptama hen lepte musde no fewi ha ɗaccita hen woni hen mbasi hen pittali men ko wona ɗum ko chef d'état majeur général armé leydi mali hanki caggal batu jagoɗe o huccodiri e média leydi mali o holliti wonande ɓen wannoɓe galɗon baɗal loskoji mbaɗama kono kadi woni hen oɗo saaha nangama ne tawe e juuɗe gendarmerie national gam loskoji mbaɗe hen so tawi kay tawama ko gonga ɗum ne gongɗi koko fawete mabɓe ko teddi kene fotto wonde nogas e ɗiɗo ɓen leptaɓe hen ma cetto ɗum no fewi ko wona ɗum ko erim ɓiɓɓe leydi mali kala nde gonata caggal koninkoɓe fama enen kala ndenten kaɓoɗen ɓeɗo hen na añɓe wonɓe e telƴinde leydi men e ɓamtare ko wona ɗum ko noon communiqué armé yalti subaka hande oɓe kolliti ɗum wodani kamɓe armé leydi ndi ɓe lettani hay goto ha joni toon to mali kedorɗen ñalɗi safara taw ganduɗa ko scientifique en mawɓe toɗɗino guila tan sappo e ɗiɗi ha sappo e nayyi ko hande gasa toon to mofti taw ganduɗa ɗin safara ko safara yoɓata haymbur toon to région mo mofti taw kadi wallete ko ɓen leptiɓe boomiɓe e gueruji baɗɗi toon guila tan e attentaji kamen jangoji taw yuɓɓinum ko hôpital somin dolo kon hôpital yuɓɓinum taw kadi ko scientifique en mawɓe gari toon ko faate bangue ñodde gañande jurgical gam wallude ɓen taweteɓe toon e ballodiral CICR woni croix rouge ɗum ko ñalawma hande o gasi la ministrement loni ɓe kolliti
mette mabbe no feewi no feewi den mette non ko caggal nyande gonduɗo hen na lewru de gorko goto tokoso jingo mum nyamo taja tonto jingo mum nyamo taja jingo mum nyamo taja tonto gawo legal tonto gawo caggal tumi den wujji jawji darindi ko wayno nay e nokku biitedo lelli yo gurma taw ko tono wujji dum ode salamu tawe cuudi safara ngam hebde cellal makko ko wana dum ko tonto ansogo nokku biitedo ham nyande didi me tonne kadi warbe dido juudi men a tajeno ma tona duwañ mo leydi mali taw ganda ko kufdo airo kufdo kufdo airo tera anti droka be pawi juudi mabbe e gorko goto taw ganda ko be pawi juudi mabbe e koli mo ganduda ni mo tawe hen kene foto wonde temedide chapande nayi jenayi woni 249 grammes taw ko cannabis ko be ke wadde ku ko be ke wiide kuse kuse américaine taw ganda iwi ko tonto Montreal a Canada rewi tonto Paris e ballal duwañ mo leydi Paris dum jeyi sababu kambe beedo hen taw tebi to bamako duñebe be mbawi fawde hen a juude mabbe sen giwi tonto leydi Mali a paden ko tonto leydi Gambie ko denene Abuba ey ko non tigi hettiyankoɓe Weltaare TV ko ɓuri tengtude e kabaruuji men e Ñalawma hannde oɗo e nder leydi meɗen Gambie eɗen gandi alkamisa jawtuɗo hoorejo leydi ndi président Rama Baro yihino toon to Kanillay Kanillay noon sen kaali ɗum woni koye diwan mo Fooñi gon wuuro ko ɗon Yahya Jamme jibina ko ɗon mawni ko ɗon kadi galle mum woni ko ɗon kadi waɗi gueɗe kewɗe o yii ɗon o wisiti gallo kadi o joddima e ɓesgu muɗum mon to o yewtide e mabɓe caggal ɗum noon ene wayno naniraka malal ɓeɗo ardiɓe haqqe innama aade walla bonnanaɓe e lamanteri Yahya Jamme ha tengti e gardiɗo biteɗo Sirif Kijere yonnani ɗum hay seeɗa uysinno kanko sago mako de hoorejo leydi ndi président Rama Baro waɗa resign woni accita laamu ngu ko ɓuuri yawde e yaccade saabu ɗum tan de wayno ko fuccidde uure walla ƴettude sawru fiya e uure saabu ɗum lorinoɓe e lamanteri Yahya Jamme nan ɗo henne so tawi hande hoorejo leydi ndi yeehi ene wisitoya galle mum ene joddo e ɓesgu mum ɗum ɓe firti wanno tan woni koye sekh no raadeɓe ni kanko noon ene wayno Sirif Kijere uyo accirta ɗeɗo gueɗe ni saabu ɗum hoorejo lendi président Rama Baro ene wayno laamu ene jarani ɗum ko kala ha tengti e ñande nayyi lewru décembre e ɗiɗo sungoji ɗi paaɗen ene wayno kanko hoorejo lendi ndine président Rama Baro jaabima de wi nawimo toon ko daara woni duɗal ɓurana gonngal toon ngal ko ɗum o yaano ƴewtoyaade tene kadi caggal so yi ƴewtoyaade o ari ha e wuuro laaminoɗo duuɓi nogasa ɗiɗi ko ittande ɗum teddungal tan e hurum saabu ɗum meeɗi laama leydi ndi kadi meeɗino wonde hoorejo leydi ko ɗum tan de saabi kono wona e goɗɗum kono haaloɓeɓe tan de ko haaloɓe kala ko laamɗo wawi wadde ko feewi eko moƴƴi eko wayi noon foof ɓen ko haaloɓe tan kono kanko de président Rama Baro ko ɗiɗo konngudi o jaabi kono kanko Sirif Kijere de o holliri tan de ɓesgu leydi Gambie de ne wayno so tawi ɓe joƴƴitini hoorejo leydi président Rama Baro yoɓe ngandu tan de ɓeylorinoɓe haqqe ɓeylorinoɓe e lamanteri Yahya Jamme haqqe muɗumen ete wawata yoltede no hannirta ni enete wadde mbiyen kala ko wone laal ma juuɗe jiitu koddenen Abouba ngam Weltaare TV ɗo e Séré Kounda koddenene Abouba to Séré Kounda Gambie sen giwi tonto leydi Gambie paaɗen ko tonto guine guine konakiri ɓoygola laamu sabbundu woni transition oɗo saaha mo gonnin waɗi jiyande ceetude ko faate bangue dawri yankoɓe lasana kuyate holliti ene wonde ANAD selidran diallo kame yaadi mum kala ɓe kolliti ɓoygol mum yo won lebbi sappo e joyi ko wala ɗum ko bawuri kame faya ɓe ne kolliti yo yaha ha lebbi sappo e jeetati woni hen kadi wonɓe kolliti ɓoygol mum yo yaha ha lebbi nogas e nayyi kene foto wonde duuɓi ɗiɗi ala ko bonnata haydara e nder leydi guine ha guine wawa tigui ƴettidde sembe muɗum Ñalawma hanki o CNRD wonande colonel Dumbuya riwi nawi foftorde yoɓe jaaha ɓe paya les leɗɗe ɓuuɓɗe ɓe toppito wadde ataya ɓe kala dawrugola walla ɓe kala goɗɗuma kene foto wonde capanɗe nayyo e ɗiɗo taw ko général ɓe ganduɗa ɓuurɓe en hewde nomono koye laamu Alpha Condé yogay mabɓe ene hena ɓoynoɓe hen ne hen kadi guittama e golleji mumen oɗo saaha mbiya yo jappoftoyone hen général Cheikhou Ba Konaté mo ganduɗa wonino président transition 2010 ha addi élection Alpha Condé laami kañum yeehi foftorde mum ne wondi kadi e goɗɗo ɓurnoɗo ɓoydude e oɗo henna biteɗo Alpha Condé woni général namari général namari touré onne tara ware onne kadi oɗo saaha yeehi foftorim kam e woɗɓe kala sen giwi toon to leydi guine
paɗin ko toon to Côte d'Ivoire Douake Côte d'Ivoire wuro wiyeteengo Douwe Kouwe toonne kadi ko attaque gooto waɗi toon jamma heccanki o taw koye poste contrôle ene wonno ɗon kene wona gendarmat ɓe nayo ne wondi e gooto agent e forêt taw ko denowo diƴƴe e fo e ladde onne gooto ne ɗon wonno ko worɓe wonɓe motoje jani e maɓɓe pellondiri e maɓɓe ɗiɗo mbasi hen pittel men hen gooto mayɗo ko gendarme goɗɗo kadi ko e forêt gooto wasi hen fittande mum kono ɗo saaha loskoji ene jokki hen conseil supérieur de l'imama taweteɓe toon to Côte d'Ivoire ɓe mbaɗi batu maɓɓe heccanki ɓe kolliti mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam waɗata ko dimanche jamma alla ɗo ene joofi altino woni sappo e jeeɗiɗi ne waala sappo e jeetati nduɗo hen lewre ndeka leydi Côte d'Ivoire kala to Gana seni ɓe kolliti wonande ɗo tan e goho lewru décembre kala mo heɓani carte d'identité carte mum national identité numéro mum wawa tigui waɗede affiché yo andugam so tawi ko gollotoɗo taw koye fonction publique leydi ndi o wawata hebde jobdi makko ɗum jeeyi sawaɗo saaha ɓittodire kewɗe ne kewi yoga e nokkuji ɗo carte d'identité ji pewnete to Niger julɓe sappo julannoɓe e juma mumen walla jama mumen sanga futuro toon to région mo tila beri waɗɗani keeri tati ko toon tigui worɓe joguitiɓe armé jane mabɓe jooɓi pittali mabɓe to Algérie ko attaque pewjanoɗo e koninkoɓe leydi ndi kono attaque noon firti kono kadi ɓen tumanoɓe oɗon jangu ɓe jaggama koɓe sappo e jeeɗiri noɓe ɓe jiwi koye groupe kabale ɓe jiwi koye groupe kabale taw koye ballal won fedde wonde caggal leydi ɓe kalani inde mum kam e Israila kal ɗum waɗi koye nugbireɗo tizi uzi jaafo ɗon ɗum ko toon waɗi kono ɗo saaha ɓe jokki hen loskoji mabɓe to Egypte tribunal lawɗini tribunal mo keur lawɗini ñawore capantato e ɗiɗo neɗɗo ñawore wargo ɗum noon ko caggal ndeɓende abde tuumi abdel fattah alsisi hoorejo leydi ndi caggal nde ɓe jinno yoɓade fittano mum ɗon ɗo hajjoyno toon to arabie saoudite hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e nayyi kamɓe kala ñawore mabɓe lawɗinama toon to norvége ko gorko goto joguiɗo lañale gaaro wuula kam tigui ƴetti cette mum ene weddo e yimɓe ha yooɓi hen pittali yimɓe joyo gañi hen yimɓe ɗiɗi kono police jagguirimo ɗo saaha hollitama ɓoyano ko tuubi o naati e diine l'islam to liban seppoji gulɗi jaw musɗi kañumen mbaɗi toon subaka hande o ɗin seppoji noon dañi jibinde caɗele mawɗe no fewi ha ganda yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe gañima hen taw kadi yuɓɓini ɗiɗon seppoji ko sitnaɓe jeeyaɓe hezbollah jeyno sababu ɗiɗon seppoji noon ko wideɓe yo leelawal waɗe ko fati banggue fettande fettunode toon to kaggulaɗe mo Beirut ha ganduɗa waɗino kene wona temedɗe capanɗe joyi neɗɗo mbasi hen pittali mumen kene wona ujunaje joyi neɗɗo gañi hen ɗum wonno ko nayyi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗum noon toon to Beirut ko wona ɗum ko hoore jagode leydi ndi woni najib erima oɗo saaha jamde artata toon ko wona ɗum ko ɓen seppannoɓe won wonnoɓe dow huɓere wotere ko kañumen tigui gayna maɓɓe kuure ha joɓen pittali joyo subaka hande on armé fellodiri e ɓen ɗum ko caggal nde uddi ngal ɗon legal biyetegal uddi ngal ɗon legal biyetegal badro uddi ngal ɗon legal ha tiiɗi beele wawa jaggude waɗɓe ngal ɗon baɗal toon to leydi liban kono hawɗo saaha mo gonden suwa taw gasdema en garto hen sen keeɓi ko ɓuuri hen labde toon to Taiwan ko cummusɗo waɗi nder immoble goto ha ganduɗa capanɗe nayyo e jeegomo neɗɗo mbasi hen pittali mumen kene wona capanɗe jeegomo eko fawi neɗɗo gañima hen gañanɗe musi no fewi kono haɗoɗo gonen anda ka taw holko jeeyi sababu nguɗon cuumo musidɓe teddeɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji gara ndena kikiɗe hande o ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar Abdullaahi Saar kettiki malayiki jaam yo jaam Allah hiranena